أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ka simoore Baqaratu wonɗen ila aaya 210 haa 215. 211 haa 215. E hino kañum aayeeje ɗen. Allah towɗo on daali, sal, lanndo Bani Israila, ɓiɓɓe Yaquba ɓen, kam ko jelu, no ɗuuɗi, aataynahum, ko min okki ɓe, min ayatin, immorde e aaya, bayyinatin, ɓannguɗo kadi. Wa man yubaddil, kala wattutuɗo, ni'matallahi, neema Allah on, o wattitiri ɗum heeferaaku, min ba'di ma ja'athu, ɓaawo kon ko neema on ari mo, fa inna Allaha, no Allah, shadidul iqabi, ko o sattuɗo lette. Zuyyina, cuɗinanaama, labinanaama, lilladina, wonande ɓen, kafaru, yedduɓe, alhayatu dunya, ngurndan aduna ɗan ɓe labinanaama, wa yaskharuna min alladina amanu, hiɓe jala ɓen gomɗinɓe. Walladina taqaw, ɓen huluɓe Allah, gomɗinɓe ɓen, fawqahum, ɓe wonay senngo dow kañum heeferaɓe ɓen, yawmal qiyamati, ñalaande darngal. Wallahu, no Allah, yarzuqu, himo arsika, man yasha'u, on mo o faala arsukugol, bi ghayri hisabin, ko aldaa e hasiboore, ko aldaa e bokku bakkaare, ko aldaa e kontaake ko ɗuuɗi. Kana annaasu, yimɓe ɓe laatinoke, ado annabi Nuuhu, ummatan, hari ko ɓe diina, mofte, waahidatan, goote kadi. Fa ba'atha Allahu, Allahu on neli, annabiyina, annabaaɓe ɓen, ɓaa sirku woodaama. Te ɓen annabaaɓe nelaaɓe, mubashirina, ko weltinayɓe gomɗinɓe ɓen naatal aljanna, wa mundirina, ko hulɓiniraɓe heeferaɓe ɓen naatugo yiite. Wa anzala ma'ahum, o jippini wondude e maɓɓe alkitaaba, defte, bil haqq, wondude e goonga. Li yahkuma, fii yo kañum ɓee ɗoo yimɓe, fii yo ɓee annabaaɓe, fii yo ɓe ñaawir ɗum, bayna nnaasi, hakkunde yimɓe ɓen. Ɓe ñaawira ɗum fii makhtalafu fiihi, kon ko ɓe lurri e muɗum. Kala ko lurra, ndaare ka defte Allah. Wa makhtalafa, luutondiraali goy, fiihi, e fii defte ɗen, illa alladhina, si wonaa ɓen, uutuhu, okkaaɓe defte. Ɓe lurrude wo kadi, min ba'di, ɓaawo ma ja'athum, ko ari ɓe, albayyinatu, hujjaaji ɓannguɗi. Ɗum non, baghyan, ko bewre e tooñe e ngañaniidi, baynahum, hakkunde maɓɓe, ko ɗum ɓe lunndori goonga kan. Fahada Allahu alladhina amanu, Allahu on fewni ɓen gomɗinɓe, lima ikhtalafu fihi, kon ko ɓe lurri e muɗum, kamɓe ɓe fewna minal haqqi, immorde e goonga, bi idnihi, e duŋayee maɓɓe. Ɓeya lunndii goonga, kamɓe ɓe jaɓi. Wallahu, no Allah, yahdi, himo fewna, man yasha'u, on mo o faalaa fewnugol, ila siratin, faade e laawol, mustaqimin, feewungol. Am hasibtum, kaa on sikku yo gomɗinɓe, an tadkhulul jannata, wonde on naatay aljanna nii tun, walamma ya'tikum, hara araali on, mathalu, sifa, alladhina, ko arnoo e ɓen, khalaw, feƴƴuɓe, min qablikum, ko adii on. Hiɗon sikkude on naatiray nii aljanna, hara sonjaa ko heɓunoo ɓe heɓaali on onon kadi? Massathum, heɓiino ɓen feƴƴuɓe heɓu aljanna, heɓiino ɓen ɗon alba'sa'u, satteendeeji moolanaaɗi, waddarra'u, e lorraaji, wa zulzilu, ɓe dillinaa, ɓe sonji moƴƴa. Hatta yaqulu rasulu, haa nelaaɗo on tigi wi'i e hoore mum, walladhina, ɓen, amanu, gomɗinɓe, ma'ahu, wondude e nelaaɗo on, ɓe wi'i, mata, e ko hende tuma, nasrullahi, ballal Allah ngal arata? En tampi. Allah jaabi, ala, watte yila, inna nasrallahi, no ballal Allah ngal, qaribun, ko ɓadingal, ngal woɗɗitaaki. Allah daali, yas'alunaka, ɓe lanndoto ma, madha yunfiquna, ko honɗum ɓe sakkorta, ɓe jonna hombo kadi? Ɗin ɗiɗi non ne o question ɗo. Ko honɗum ittetee sadaka? Ko hombo kadi jonnetee? Qul, wi'u, ma anfaqtum, kala ko sakkorɗon, min khayrin, e jawdi moƴƴiri, wote min khayrin. Question arano on non. Ko homɓe jonnetee? Falil walidayni, ko fuɗɗortee taw ko neene e baaba. Sadaka ma on jaɓetaake si tawi ɓen no weelaa. Wal aqrabina, e ɓarondiraaɓe neene gootooɓe, ɓiɓɓe neene gootooɓe ko jokki ɓen, ɓen taw. Wal yatama, hikki oɗon nun alyatiima ɓen, ɓe hetta. Wal masakina, miskinaaɓe ɓen, wabni sabil, e neɗɗo seteejo mo laawol taƴiri. Wa ma taf'alu, kala ko huuɗon, min khayrin, immorde e moƴƴere, fa inna Allah, no Allah, bihi, e kon ko waɗɗon, ko fanɗi wo, alimun, himo andi. Ɓaale himo andi, o yoɓay njoddi timmundi ko alda e ɗuytugol hay e hunde. E hino ɗe tafsir ɗe ɗo aaji kadi ɓeri kum famuɗen ko wondude noon ko mbarkiɗi ha. Allah subhanahu wa ta'ala daali, sal. Sal on ɗo bi mana ko is'al. Is'al ko honɗum hamza on ittana ko lit takhfif, ko fi hayfingol. Ko sal, is'al, cela veut dire demande, lando. Lando on ɓe, Bani Israila, ɓiɓɓe Yaquba ɓen. Ko hen ɓe woni Bani Israila? Ko ɓiɓɓe Annabi Yaquba ɓen faanda. Annabi Yaquba no andirɗen noon ko ɓiɗɗo Ishaqa. Ishaqa ko ɓiɗɗo Ibrahima. Joni noon, Allah subhanahu wa ta'ala wi yo Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam yo lando Bani Israila en. Yo lando Bani Israila, Alyahuda, Nasara fof no waati ɗo. Ɓe fof ko Bani Israila, ɓe fof ko e Annabi Yaquba ɓe yi. Ahlul Kitab fof ma ko e maɓɓe ɓe yi. Ɓe fof ko e Annabi Yaquba ɓe yi. Ɓe fof maɓɓe. Lando ɓe, kam ko jelu, awa no ɗuuɗi. Kam no wona landagol, no wona kasirun. Kam ko jelu, awa no ɗuuɗi. Ataynahum, ko min okki ɓe, min ayatin, immorde aya bayinatin ɓanguɗo. Ko ɗum faanda on aya ɗo, koko lundi aada, ma huwa al khariq. Ko ɗum woni ko lundi aada, ko wiyete kawake, tawa no lundi ko yimɓe wowi wadde kon. Si goɗɗo naati e yiite o sumaali, ɗum ɗen en wiye ɗum ɗo a lundike aada. Ɓa aada on ko an, ko wowti kon, ko mo wukkike e yiite o sumay. Si tawi woni goɗɗo lumbi e ndiyam o ɓuuɓaali, o ukkike e ndiyam o ɓuuɓaali, ɗum ɗo hay lundike aada on. Ko wiyete kawake, ko lundi ko wowi wadde kon. Ko wiyete kawake. Joni noon ko kawake jelu, Annabi Bani Israila okka. No jeeya e muɗum tuggorde Annabi Musa ni. Leggal ko leggal, ko ɗum annduɗen. Leggal si liɓama, nde ngal leggal waylike ngal wonti mboddi, ɗum ɗo ko kawake ni. Jungo ngon ko yaltinta ko ngo rawna, ngo ɓura nange rawnude. Ɗum ɗo kadi ko kawake ni. Jippinede manna e salwa ko annduɗen, si goɗɗo faalama ñamude, ko yo defu. Sigo ko unete, una, o wesa, o loota, o saggina, o defa. O defa maafe, o ñaama. Yo goɗɗo weele tun ñaamete moƴƴinaaɗo jippo o ñaama. He? Ɗum ɗo kay ko lundi aada ni. Ko suga ɗi ɗo piiji ɗi ɓe okka buyi. No heewi ko ɓe okka ɗum fof, ko honɗum? Koko tindini wonde o annabaajo Muusa, ko annabaajo ni, ko googa, ko Allah neli mo. Ɗum fof ɓe sali fes. Ko ɗum waɗi Allah daali, o kambi yeeso ɗon, o wi o man, tikkonko, wonɗo wo wonɗo. Yubaddil, wattutuɗo, ni'matallahi, nema Allah on. Ko honɗum faanda wattugol nema Allah on? Koko Allah waɗanuma kon e moƴƴere. Allah waɗanama hunde kaari e nema, fiya a wallitor e hoore dewal makko, ƴetta ɗum sakkora e diina makko kan, ma yeddira Allah ɗum ɗon. E ɗum ko ala ko ɓuri hewde junubu hetude ɗum. Allah okkorama nema, yeddira Allah waɗanɗo ma on. Yeddira Allah waɗanɗo ma ɗum. No wawi ko ƴetteten pinka e aala, ayni jonnen soori lagine, e ko nande ɗum, yo ɓe ayni en, ɓe ƴetta ɓe warira en. Ɗum ɗo ko min, ko dambugal wattitirgol nema Allah on, heferako. Allah daali, "Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmahum daral bawar, jahannama yaslawnaha wa bisal qarar." Ayi yaali ɓen wattitirɓe nema Allah on. Ɓe wattitiri nema Allah on, heferako. Allah okkama kellal, woɓɓe nawni waali, yeddira ɗum Allah kellal ma ngal. Allah okkorama jawdi, ko nafitora, hiwa hoore ma, nafitora, ñaama, an e ɓengure ma, nafitora, walla musidɓe ma, ƴetta ɗum, finansa e ko mettata Allah kon. Haray ala ko fotata ma an junubu. Si tawi Allah okkima nema, ƴettu o nema, gollitira e ko Allah wi kon ya wat, gollitir, heɓa moƴƴere an, heɓa moƴƴere lahara. Wa man yubaddil, kala wattuɗo ni'matallahi, o ni'ma ɗo ko nemaji Allah ɗin, ko Allah okkima kon, foti ko kellal, ko haqqille, ko gandal, o yeddiri Allah. He, min ba'di ma ja'atu, ɓaawo kon ko ari mo. Allah addana ma siiɗi ko, okka ma gandal, yeddira Allah. O okka ma jawdi, yeddira Allah. Haray ɗo yo andu, fa inna Allaha, no Allah, shadidul iqabi, ko sattuɗo lette. Al iqabi ko al azab, ko o sattuɗo lette. Si Allah nangi goɗɗo, ɗum wa awa ko goɗɗo, wa ko min mi nangata goɗɗo ɗo. Na goto ndey. Inna batsha rabbika la shadid. Nangal jomum ma ngal ko sattungal. Allah subhanahu wa ta'ala daali, zuyyina, cuɗinanama, labinanama, lilladhina, on ɓen kafaru yedduɓe, al hayatu dunya, gurnan anna ɗan. Anna on, kamɓe ko anna ɓe labinana. Lahara on ɓe suuɗa. Ya'lamuna zahiran min al hayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafiluna. Ko woni ka anna ɗo, ko ɗo ɓe reeni. Si ɓe cuɗinana ɗo, ɓe andi ko ɗo, mo perdi ɗo, hiɓe andi ɗo, mo, kamɓe mo heɓal ɗo, ko hunde o heɓani, ko ɗo. Ɓe cuɗinana anna on, ɓe okka jawle, e otoje, e piiji, ɓe suti ɗo kadi, ɓe yejjiti fi lahara few. Nde tawa tan ɓe cuɗinanama ɗo, wa yaskharuna min alladhina amanu, hiɓe yawo, ɓe jala, ɓen gomɗinɓe. Ɓe na koye miskino, ko ɓe ɗo wi'a Allah no nemine hoore mum, haula'i manna Allahu alayhim min baynina. Ko ɓe Allah wi'a, ko ɓe woni moƴƴi weldiɓɓe Allah, hay ko ɓe ñaama ɓe ala, ko kamɓe ni. Ɓe no woni weldiɓɓe Allah ɓen, ɓe jala ɓen. Wa yaskharuna min alladhina amanu. Ɓe jala ɓen gomɗinɓe. Inna alladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhakun. Ɗum ko sunna non. Hefera ɓe jalay tun gomɗinɓe ɓe sabota ɓe. Kono alhamdulillahi, hande ka fewnduɗen ɗon, e gomɗinɓe ɓen kadi no alɗude. Mon miijitike ñande goo, fewndo misal sunna arno lagine ɗo. Taway ko yeeyayɓe follere tun e yeeyayɓe ɗum e ko nande ɗum jokki. Kono alhamdulillahi, e nema Allah on no feeñude, won Allah subhanahu wa ta'ala wino noon, "Fa sawfa yughnikumullahu min fadlihi in sha'a." Allah alɗinayo. Allah fodi kadi o lontinaɓe ka leydi ɗo. "Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablihim." O lontineɓe, ɓe hettay kadi. Ko won tun ko min, ka ko onon ɗo, ka ko woɓɓe goo, kono noon gomɓe ɓe hettay. Luttiray ɓe woni ko kamɓe heddorta. "Wal aqibatu lil muttaqina." Battane moƴƴe ɗen ko wulaɓe Allah ɓe woni. Hay so tawi neɗiri heferaɓe ɓen, hay so tawi ɓe neɗi wadde ko ɓe faala, battane moƴƴe ɗen ko gomɓe ɓen heddanto. La shakka fi dhalik. Li anna hadha wa'du rabbina. Ko fodore jomum men ni. La yukhlifu Allahu al-mi'ad. O firtatale few. O lontinay ɓe. Ɓe hettitay. Hay si tawi heferaɓe ɓe neɗi dakinitade. Hay si ɓe neɗi wadde ko ɓe faala, ɓe heddorta, ko heddorta ko gomɗinɓe ɓen, wotta on sittira ɗum kadi, jogitore ɗum ƴakkirɗe mon ɗen. C'est pourquoi wowluɗo ɗum on, ko on mo tawtata si o faalano goɗɗum, innama amruhu idha arada an yaqula lahu kun fayakun. Si Allah faalama e goɗɗum woni ko yowi wonu, kono sanga ko o faala ɗum. Wone ka gomɗinal. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Walladhina taqaw", ɓen huluɓe Allah, "fawqahum", ɓe wona sengo dow kañum heferaɓe yawmal qiyamati, ñande darngal. Hay anna ɗo, hay si tawi heferaɓe yii ko kamɓe woni dow, kamɓe woni supérieur, sikke o ala gomɗinɓe ɓen wone sengo dow kañum heferaɓe ñande darngal, ɓay ɗen andi aljanna on ko ka illiyuna woni, illiyina. Amma yiite jahannama ko on to woni fi asfali safilina. Ka ɓuri jolde e jolɓe ɓen, ko ɗo woni werde heferaɓe ɓen. Ka ɓuri towde e ka towi ɗon, ko ɗo woni werde gomɗinɓe ɓen. Ɓe ɗo wonta gotum. Wallahu, no Allah yarzuqu. Allah no arsika man yasha'u, on mo faala arsikugol, bi ghayri hisabin, ko alda hasibore. Ko won tun himo newinana, himo newinana ma sabu on. Arsike ko Allah jogii ɗum. Ko kanko arsikata. Himo newinan noon goɗɗo sabu no faggitora. No naatira e commerce, no gollira, no naatira métier, no janngira. Himo newinana sabuuji ɗi. O arsika ma. Kono arsike ko Allah jogii. Jogondira kadi e gomɗinal. Heɓugol arsike jogondira e gomɗinal. No heewi e heeferaaɓe, yedduɓe Allah, tawa no jiwi anndeteeɓe ko ñaama. No heewi e gomɗinɓe, tawa iman makko on no mawni haa himo do'i yosude ka nder dewal, kono tawa mo jiɗi anndude ko ñaama. Abi Hurayra, Abu Hurayra, Abdurrahman bin Sakhri, o weedatano haa o yana o faɗɗe ka laawol. Heege. Kere ɗum tindini wonde ko maande wonde Allah yiɗaama. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe weelaama ka Hajat Khandaq, Haa ɓe haɓɓi hayre ka reedu maɓɓe fii ta ɓe yano. Fii yo reedu ndun teddu seeɗa, hayre. Ɓe ƴetta hayre ɓe tumba e linsere ɓe haɓɓa ka reedu ɗo. Fii yo reedu ndun teddu. Donc, ɗum ko maande wonde Allah no añi ɓe. O, na ɗum few. Fir'awna ko wonɗum no heɓaali jawde e laamu. Ko maande wonde Allah no yiɗi mo. O, okkeede jawdi wonaa de maande wonde o Allah no yiɗi o. Ɓa ene wiɗen mo Allah yiɗi o yaɗay mo. Kono hara na en faama wonde ko jawdi non. Few, mo Allah yiɗi o yaɗay mo. Kono wonaa non ko jawdi dey. Mo Allah yiɗi o yaɗay mo honɗum? Awa iimaanu e golle moƴƴe, mo Allah yiɗi ɗum hara heɓi, hara heɓi. Wallahu, Allah yarzuqu himo arsika, man yashaa'u, on mo o faala arsikgol, bi ghayri hisaabin, ko aldaa hasiboore. Ko on tun wota en jooɗo wi'en Allah arsike mo o faala, ɗaɓɓen arsike. Si Allah no okkude ma goɗɗum, o newinante sababuuji no heɓirta non. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala daali kadi, kana annaasu, yimɓe ɓe laatinake ummatan waahidatan, ko diina woota, mofte woote. Umma no wona, o kalima ummatan no wona fedde e yimɓe. Min ahlil kitaabi ummatun qaa'imatun aana al-layli. On umma ɗon ka simoore Ali Imrana ko jamaa. No wona ummatan hara ko tan dumunde, waddakara ba'da ummatin, ka simoore Yusuf. On umma ɗon ko tan, tan. No wona umma hara ko mofte ɗen fow, o wona ummatu Muhammad. No wona umma hara ko diina. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Ɗon ko diina non. En anndi ummaaji ɗin no ari kalimaaji nayi ka Alqur'aan. Umma hara ko jama. Umma hara ko diina. Umma hara ko tan. Umma hara ko mofte. Naam. Kono ɗo ko ɗum faandaa ko yimɓe ɓen ɓe laatinake ado annabi Nuuhu neleede, ɗum ko hakkunde baaba Aadama e annabi Nuuhu. Laatino tawi yimɓe ɓen ko ɓe diina woota, har sirku alaa. Few woni, ila annabi baaba Aadama haa annabi Nuuhu, on tan ɗon no yahi, wona duuɓi 1000. Hari fewndo ɗon ko Allah tun wona reweede, hari sirku anndanooka. Allah ko neliri nelaaɓe ɓen ko ɓa ñaw heɓike, ko ara itta ñaw ngu, ko ɗum addi nelaaɓe ɓen. Ko si ñaw heɓike, an leydi ndin boni, Allah adda ko moƴƴintina. Kana annaasu, yimɓe ɓe laatinake ummatan waahidatan, hari ko ɓe diina woota, e hoore tawhiid, e hoore Islaam, e wowtindingol Allah. Ko ɓa sirku fuɗɗaama, sabu naatiri e yimɓe moƴƴiɓe ɓen, yimɓe annabi Nuuhu ɓen, ado o annabi Nuuhu neleede. Ɓe yimɓe moƴƴuɓe laata, o, ɓe kan, Waddan, Suwa, Yaguusa e ko nanndi e ɓen, ɓe yimɓe njowooɓe ka simoore Nuuhu, ko ɓa woni ɓen maayi, ɓe yimɓe moƴƴuɓe. Seytaan ari cuɗani ɓen, yimɓe maɓɓe ɓen, karamoko maɓɓe, han jannganako maɓɓe ɓen, wota on moƴƴine estatiiji, joɗɗinon e pilaasi ɗe ka ɓe wonno jannude ɗon, fii on annditu ɓe wona souvenir. Yi'on ɓe tun, annditon fii maɓɓe, heɓon no rewiron Allah, ɓe ndaara ko moƴƴini. Ɓe moƴƴini estatiiji, ɓe cikki e pilaasiiji, ka majlisiiji ɓen, ka ɓe joɗɗono ɗon, ɓe janna. Ɓe moƴƴini estatiiji mo ɓe nanndina e maɓɓe, waɗa ɗo, waɗa innde makko nin ɗon. Woni kadi haa ɓen wannooɓe ɗum, ɗum fof lanni, ɓen kadi maayi. Ngun jamaanu ɗon feƴƴi few, on say non seytaan aroy kadi. O tawi taaniraaɓe, tantiraaɓe ɓen, onon on jooɗoto ɗo haa jeenal, haa jeenal lanna ñaamude. Ɓe baabiraaɓe mon rewayno. Baabiraaɓe mon foɗɗi ko ɗum ɓe rewayno. Ko ɓe ɓe tortono tun ndiyan ara. E fuɗɗo ɗon kadi, annde neɗɗo yiɗi moƴƴere. Si a wi'aama jooni, si a tampi jooni, lekki ma tun wi'aama ko mboddi ƴakkata, ndikka ƴakkay. Si iimaanu alaa. Si wi'aama ko beere yarta, ndikka yaray. E abu yaray ɗo banji, si came. Si a tampi, si a heɓaali gomɗinal. Kala ko wi'aɗaa waɗay. Kala ko wi'aɗaa waɗay. Si a faalaama goɗɗum haa feƴƴiti, kala ko wi'aɗaa waɗay, yawɗa waɗay. Ɓe inni kisan, ɓe fuɗɗi toraade ɗe ndiyan, ndiyan ara. Ɓe inni, "Aa, bon, hara men neeɓi tampude." Ɓe naati rewugol ɗi kisan, ko ni sirku fuɗɗori. Ko on say annabi Nuuhu nela ñawndugol problème sirku on ka hoore leydi ɗo. Ila ɗon haa ka wonɗen ɗo, wonaali duuɓi, ɓuri duuɓi 500, tawa annabaajo nelaaka. Ko moƴƴinde, durgande tan neeɓi wo, nde neeɓi wo, leydi ndi fuɗɗi jiiɓorde ni ni. Si tawino annabaajo goo arayno, honno hewti ka annabaajo goo ara? C'est pourquoi annabaajo ko ngu nela accunoo ngu fuɗɗike jiiɓaade. Jillondiri, Kono hawnaaki nde tawata hara ɓaa annabaaku goo aroyta, kono deftere annabaajo on no reena huunde jillaali e mayre. Hawnaaki Allah ɗelta gorko gooto ka hoore leydi ɗo, aroowo ƴetta Alqur'aana, imposa e hoore jiyaaɓe ɓen ka leydi ɗo. Hawnaaki nde Allah watta ɗum. No tijja. Donc, kana nnasu, yimɓe laatanake ummatan wahidatan, hara ko ɓe diina woota. Nde tawnoo ɓe sansi diina kan, fa ba'asa Allahu nabiyina. Allah neli annabaaɓe ɓen, annabiyina, annabaaɓe jam'u nabiyyin. Ko faandaa ɗo ko nelaaɓe ɓen. Mubashirina, hiɓe weltina, humpita kala gomɗinɗo golli golle moƴƴe, heɓugol aljanna. Naata aljanna, heddoo nder ton kadi. Wa munzirina, ɓe hulɓina, rentina kala neɗɗo duumiiɗo e sirku e ndaaro e yahugol karamoko. Jina, wujja, fena, jatta yimɓe. Hiɓe humpita kala jokkuɗo ɗum, wonde ko honɗum woodani mo, ko yiite jahannama. Wa anzala ma'ahum, Allah jippini wondude e annabaaɓe ɓen alkitaaba, defte. Alkitaabu ɗum ɗo ko jinsu kitaab, alif e laam e muɗum, ko defte, na deftere wootere. Ɗen defte bil haqq, ko wondude e goonga, ɗe jillondude e goonga. Ko goonga woni e majje. Ko goonga ɗe jippani, ko goonga ɗe woni e majje. Fus alaa e majje si wonaa goonga, ko tabintinaaɗe kadi goonga. Fii honɗum defte ɗe jippani? Ko fii yo en winndu e alluuje lootoɗon yaren. Alqur'aanaare nden ko arde ko winndee e nasi lootee, ɓaa buy no sikka wonde Qur'aan ko ɗum addi ɗum. Ko winndugol tun e alluuje loota yara. Wi'a ko nasi, ko lootogol, ko lekki. Na ɗum addi Alqur'aana fes, li yahkuma bayna nnaasi. Ko fii yo defte ɗe ñaawire hakkunde yimɓe ɓen, fii makhtalafu fii kon ko ɓe lurri e mu'um. Si en lurri jooni, zakka ko farilla, ndaaren ka Alqur'aana. Si en lurri beere no harmi, ndaaren ka Alqur'aana. Min si mi wi'i jooni buumagol no sarqinaa, an a wi'a buumagol ko fenaande, min ka Alqur'aana ndaaren. Min ton ndaaren. Ko Alqur'aana yiyeten. Fii yo en kala ko lurɗen fii muɗum, ndaaren nder ton. Li yahkuma baynahum, fii li yahkuma. Fii yo ɓe ñaawir bayna nnaas, hakkunde yimɓe ɓen, fii makhtalafu fii kon ko ɓe lurri hakkunde maɓɓe. Ko ɓe lurri e mum kon ndaare nder ton. Ɗum noon, wa makhtalafa fiihi. Lurraali fii kala ko woni kon e hoore ɗo, e fii defte. Illa alladhina, si wonaa ɓen, uutu, okkaaɓe ɗe. Wano Allah wiyaani noon, wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'athumul bayyina. Ɓe lurraali si wonaa nde hujjaaji ɓannguɗi arnoo e maɓɓe. Oui, wa makhtalafa, lurraali fii e muɗum, illa alladhina, si wonaa ɓen, uutuhu, okkaaɓe defte ɓen. Saanga wonmo kadi ɓe lurri, min ba'di ma ja'athumul bayyinatu, ko ɓaawo nde ari ɓe hujjaaji ɓannguɗi, ko ɗum Allah faalaa, ko ɗum Allah añi, ko ɗum Allah yiɗi. Ɓe sali jokkude ko Allah yiɗi kon. Ko o annabaajo ɗo, Allah neli e sakkitorde jamaanu, ɓe sali. Ko honɗum kadi ɓe lunndori? Wonaa fi, ko ɓaa ɓe anndaa, o baghyan, ko ngañaneendi. Baghyan no firo bewre, no firo ɗo ngañaneendi, no firo tooñe. O baghyan ɗo, ɓe innay ko al baghyu. Huna baghyan ɗo, ko al baghyu, ko bewre. Wa zulmu e tooñe, wal hasada e ngañaneendi. Ko ɗum ɓe lunndori, añangol on goonga kan. Fii ɓe yiɗanaa on. Wano janngirɗen noon, wadda kasirun min ahli kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Baghyan, ko ngañaneendi bayno hakkunde maɓɓe. Kono, ɓaa tun lurraama, fahada Allahu alladhina amanu. Allah fewni ɓen gomɗinɓe kan. Lima ikhtalafu, kon ko ɓe lurraa fii e muɗum, min al haqq, immorde e goonga kan, bi idni, ɗum e Allah. Bi ma'ana, neɗɗo gomɗinɗo waɗi, an a waɗi ka haqqille ma, ko goonga wonɗaa ɗaɓɓutude, naa foolugol. Kala an e goɗɗo ka yeddondirɗon, foti ko débat watton, kala ka on pooɗondirɗon, an won waɗi ko ka haqqille ma, an ko ɗaɓɓutugol goonga ka wonɗaa, wonaa fii mone ya lurro mo, ya lundo mo. Fii on ɗum, si tawi a woni mone foolugol mo wonɗaa discuter e muɗum, hay si fenete fii a foolu ma fenay. Si tawi ko wonɗaa mone mum ko heɓu, ko yo a tun heɓu goonga. Hay si tawi ko kanko jeyi goonga, a jaɓataa goonga. Wonu mone ɗaɓɓutugol goonga. Gomɗinɓe ɓe no tawata Nulaaɗo maaki, ma Umar bin Khattabi, "Al haqqu dallatul mu'min, fa aynama wajada fa huwa ahaqqu bihi." Goonga ko ko majjiri gomɗinɗo, ko kanko jeyi. Kala ka o tawri ko kanko fodde mum ko o ƴetta. Neɗɗo on yo wonu ɗaɓɓitoowo goonga, kala ka yiɗaa goonga kan jaɓa. Nde tawtara ɓee ɗoo objectif maɓɓe on ko jaɓugol goonga, kamɓe Allah waɗi honɗum? Fahada Allahu alladhina amanu. Allah fewni ɓen gomɗinɓe lima ikhtalafu, kon ko ɓe lurri fii e muɗum. Ɓe lurri fii asewe, kan, fii juma. Allah hawrini ɗum e juma. Ɓe lurri fii no heewi. Ƴibula, Allah hawrini enen e ƴibula mo Allah wela on. Kala no heewi moodi yo ɗi kamɓe ɓe lurri fii mum, enen hawrindirɗen e goonga. Ɓe lurri fii Annabi Iisa. Annasaara ɓe wi honɗum ko ɓiɗɗo Allah. Alyahuda ɓe wi ko fattuujo. Enen hawrindirɗe honɗum e goonga. Wonde ko jiyaaɗo Allah, ko nelaaɗo makko. Enen na ɗum yiɗen. Ɓeeɗa wi ko fattuujo, ɓeeɗa wi ko ɓiɗɗo Allah. Enen hawrindirɗen e goonga. No heewi ka. Ɗum woni toon ko tawata kamɓe ɓe lurri, enen en hawrindiri e goonga kam. Ko ɗum waɗa faanda, fahada Allahu alladina, Allah fewni ɓen amanu gonɗinɓe, limakhtalafu, kon ko ɓe lurri fii e muɗum, Allah fewni gonɓe minal haqqi, immorde e goonga kan, bi idnihi, ɗum ɗon kadi ko e duŋayee Allah. Wallahu, no Allah yahdi, himo fewna man yasha'u, on mo o faala, ila siratin, faala mustaqim, fewngol. Peewal Allah ngal, jokka leñol, jokka jawdi, jokka dambe, jokka hay e huunde, peewal Allah ngal ko mo on mo o faala o fewnata. No heewi hay annabaaɓe kadi ɓiɓɓe ɓe feewa fes. No heewi piyayno ɓe mawɓe mum piyayno yimɓe. Woni honɗum? Woni cadre ɓe e kaaɗo diina. Tawa ko ɓen ñentinte e diina kan. Allah ko faala o watta. Ikrimat mum Abi Jahali. Ikrimat ɓiɗɗo Abu Jahali on. On ko himo jeyaa e cadre ɓe sahaabaaɓe kelɗuɓe ɓen, ɓiɗɗo Abu Jahali. Mo jeyaa e maɓɓe, Abu Jahali manduɗen fii mum on. Ɓiɗɗo Annabi Nuuhu on, ko on to yahata? Ko jahannama, ɓiɗɗo Annabi Nuuhu. Ɓiɗɗo Abu Jahali yaha aljanna, ɓiɗɗo Annabi Nuuhu yaha yiite jahannama. Ɓeyngu Firawna yaha aljanna, ɓeyngu Annabi Nuuhu, Annabi Luutu yaha jahannama. Ko Allah jogii peewal. Peewal ngal ko Allah yahdi man yasha, mo fewna on mo faala. Ila siratin mustaqim, Allah subhanahu wa ta'ala fewne. Joomi men daali, am hasibtum, e hiɗon sikka fii tun o wii kon gomɗinɓe, an tadkhulul jannata, on naata aljanna, ni nama tun hara sofaali. Fo wulagoy, ko woni wulande nden en anndaa ko on to iwrata. Woɓɓe ko wulnirtee ko arsike on sattata. Woɓɓe ko wulnirtee ko sonjaa ka huuwondiral. Allah wurta ko buskila ma ka yeeyata ɗon. E commerce ma on. Allah buskila ma ko immina ko buskila ma ka teere moyma. Allah immina ko buskila ma honto ka kawte, ka famille, ka koni wulay. Aljan heɓortaani sofaali annda est-ce que ɗa muññi? Est-ce que si a heɓi satte ɗa waawi rewde Allah e fee ɗum? Fo ndarnde ɗen. Ko ɗon satteeji, jarrabeeji ko heɓeten, ko ɗum muññotoɗen. Rewen Allah e hoore ɗum. Hara en sirkanaali Allah, en tampaali haa yahen karamoko. Allah darnata e woni. Pellet Allah darnata en. Allah daali, am hasibta, iɗon sikka, an tadkhulul jannata, on naata aljanna, walamma ya'tikum, hara araali on, masalul ladina, sifa ko arno e ɓen, khala feƴƴu min qablikum, ko adii on. Nelaaɗo sonjanooki, o ɓittanooki, o raɗa, bandi naatana mo. Fof waɗi. Ɓe arno ɓe humi suudu makko non, ɓe inni ɓe waray mo. Ɗum fof feƴƴaali. Si a heɓi sifa ɗum, ko ɗum watta? Na muññu an kadi. La budda. Massathumul ba'sa'u. Heɓuno ɓen honɗum? Tampere. Sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, goɗɗo e maɓɓe no fillo wonde ko ɓe sokanoo ka jooli lebbi tati. Ɓe wi'i wo balɗe jeɗɗi, balɗe jeɗɗi ko haa ko ɓe wuuri. Ɓe wi'i ko ɓe yaata kon ka hurgo tawno wa gorbe danni. Wallahi. Ko ɓe yaata kon hurgo, ko way wa gorbe danni. Sabu hono tampere, ko haa ko ɓe ƴakkata. Ko ɗum waɗi dammi ɗin ko gorbe, ko ɓaa ko haa ko ɗi wuuri. Tampere. Ɓe muññi ɗum, ɓe inna ɗulle fof. Ko fii tun yo ɓe wi'i men accitii diina kan, ɓe accitee. Ɓe wi'i men maaya kono men accitataa diina amen kan. Mono fa Allah waray, men accitata. Bilaali ko ɗum waɗaaka. Fii tun yo wi'i nde wootere, hay so ɓernde makko, hara ka ɓernde nden no ton, iimaano ton. Yo o wi'u tun oya ko wi'unoo jeynooɗo mo on. Ko o wi'unoo, wowlu tun, ta hersinen hakkunde ɓee yimɓe. Wowlu tun nde wootere Muhammadu ko boni, hay nde wootere ɓerti mi accitama. Hay on si a jokka e gunndoo ton, kono wowlu tun. O wi'i mi sali. Mi watta. O tampini mo haa, o tampini mo haa o ronki. Abubakar Siddiq ar soodi mo rinɗini. E hoore o wowlaali. Si ko pec mo sendi ɗe lette ɗe Bilaali fawaa, divisé 100, ƴetta gootum pekki e on 100, ndewta e hoore goɗɗo e men, en walna e diina fes. Bugoto haa ka juuɗe haaɗi. Mi hutaaki ɗum few. Si on ɗum, Fii jawdi tun, fii laamu tun wurtini bu enen l'islam. Fii jawdi tun, woɓɓe fii debbo. Accitina ɓe diina ka. Iye dasi ko lette ari. Accita e diina kan feewu, cewto cikkoto. Heɓuno ɓen ɗon tampereeji, waddorro e lorraaji, e nawnaareeji. Wonde o ko nde heege waɗi o nawna ara. Hitaande goo, nawna arno e nder yimɓe Madina ɗen. Ɗaaniraaɗo feri inni Makka, iwi Makka yahi Madina. Allah hiɓe ii Makka, feri ii ka maɓɓe yahi kadi e hoɗo goo. Allah addi nawnaare kadi hibbi e hoore ɗon kadi. Haa woɓɓe faadugo Nelaaɗo maaki, ndaara ko man ɗon ɓuri ɓe moƴƴande. Ɓe sofinana ɗon kadi e hoore heege e tampere ko ɓe waɗi. Ɓe acci ɓeynguure maɓɓe e ɓiɓɓe maɓɓe. Nawnaare joore maɓɓe ɗon kadi. Nelaaɗo tori Allah, Allah itti nawnaare nden. Heɓuno ɓe ɗiɗo lorraaji fop. Wa zulzilu, ɓe dillina, ɓe tampina. Hatta yaqula rasulu, haa Nelaaɗo on tigi wi'i, walladina ɓen amanu, gomɓe ma'a hundude maɓɓe, ɓe wi'i, mata nasrullah, e ko hende tuma ballal Allah ngal arata non. E kon tampere waɗi, Allah jaabi fewndo ɗon, ɓa tuma kala satti, anndu hoyen nden no arde. Allah daali, ala watte ila, inna nasrallahi, no ballal Allah ngal, qaribun, ko ɓadi ngal, hay woɗɗa. Ballal Allah ngal hewti kara e musidɓe julɓe, jaɓen tun en fo wonde ko Allah. Wallahi billahi, si en jaɓi ko Allah, si en jaɓi ko Allah, haray marsi. Si en jaɓi ko Allah, haray marsi. Min naali janngo, ma faɗɗi janngo, ma yeeso to mi maayata. Kono wallahi ko sortinmi ɗo, ko Allah tun heno kam mi waalno ɗo. Mi wi'aali kaari faabo, mi wi'aali kaari, mi noddaali hay e wonki. Ko mi noddi ko Allah tun. Allah tun mi noddi. Min ni aru. O inni miɗo ɗo, mi woɗɗitaaki no lan ɗo. Ko kanko tun. Wona doole, wona gandal, wona karate, wona coora, wona nasi, wona talkuru. Allah faqat. Ko kanko ƴawnuno annabi Yunusa ka reedu lingingi. O ƴawnayi, saanga kala satti si a anndi ko Allah a jaɓi kadi. A weltori. A ƴaway few. Mi hoolike ɗum, wano mi hoolorno kadi. Ɓuri ko mbawi kon hoolno kon. Ballal Allah ngal no arde. Habbite moƴƴere nden ara, inchallah. Yas'alunaka, ɓe lantoma, "Maada yunfiquna?" Ko honɗum ɓe ittata sadaka? Qul wi'u, "Ma anfaqtum," kala ko sakkorɗon, "min khayrin," modde jawdi dagiindi, moƴƴundi, Allah jaɓata sadaka si wona laabuɗo. Falil walidayni, woɓɓe oɗo aya bortama ɓa sadaka jonataake nene e baaba. Nene ma e ben ma, jakka ma a jonata ɓe dey. Sadaka a jonata nene ma e baaba ma few. Ko ya dépense ɗen, ɗen ko haqqe maɓɓe woni e jawdi ma ndin. A ñamminay ɓe, a holtinay ɓe, a hajjinay ɓe, a waɗnay ɓe fof. Siɗa mari. C'est obligatoire. Sadaka ma on ko ɓe jontawɓe o aada bortama woɓɓe ko ɗum wi. Wal aqrabina e ɓarndiraaɓe ɓen, nene goto e ma ɓen, si wona an sarsiɓe, je sella ka jonnaɓe. Kono si koye sengoli koyɗe maɓɓe woni, ko an hara sarsiɓe jontaɓe. Wal yatama alatimaɓe ɓe ta bamum maayi hellifa ko ɓe alatima. Wal masakina miskinaɓe ɓen ka quartier, e ɓen kadi heɓi haqqe maɓɓe on, si ɓe ronki uɗe ko jeɓal maɓɓe ngal, on ñaawoya e lahara. Wabini sabili e